Assalamu maire kanko e Dieynaba Diop liɗo Dieynaba Diop ko sow mbimi gaddi haare yo Dieynaba Diop sowto walla Dieynaba Sow kanko kam maɗa o aneta yettede Sow mboɗo welti no feewi so Allah mboɗo welti sabu arde ɗo jiɗɗa yiyede ko belamma mboɗo welti e yidde moon mboɗo welti surtout sabu mboɗo anndi mi weeyani wallahi weeyani nganndon noon ko ɗon puɗɗortomi haala ka ne waawi heewde e radio ji ɗi haala ka ne heewa e télévision sabu il faut paamon télé ko haali fof walla ko radio haali koko haalnat ɗum jiida e ko woodi ko woɗɗondiri wallahi seydi Sall min nde gaynumi e maɓɓe mi gayne maɓɓe mi hucci mi ruddata ko caggal kadi noon so neɗɗo gumi Allah anndi ko wona Allah fof ko meere te ko Allah tan woni dokkowo nde ɗaccumi ɓe mbimi ɓe ko dañon fof ɓame min heddodima Allah e leydi te ko jiilotomi ko wona kamɓe mbawi kam ɗum rokkude koɓe mbawno ko fof ɓe mbaɗi kono ko heddi ko ko Allah jomiraɗo o rokkirta rawna ɗum e yimɓe noon gande ɗo kulol ala hen ruttogol caggal ala hen min jiɗmi ko kalden no gannirɗen liggade leydi men sabu leydi ndi tampi leydi ndi tampi te ittede tampere men ko peewal e ardiɓe nundal gardiɓe yeton ne jogii yurmede sabu so neɗɗo ardimo ala yurmede ne jogii doole ɓe wondi ɓe tampat woni yurmede ɗon ko andude Sénégal wonɓe Kédougou wonɓe Tamba wonɓe Casamance e wonɓe Dakar poti kamɓe Fuutankoɓe kam fof poti hande oɗon gandi yaade Fuuta wona ko weeɓi yaadi Kédougou kam haaltaki d'ailleurs so neɗɗo fettama Kédougou ni ɓe mbiyata il a été sanctionné mi siminat mi sirde comme si yimɓe Kédougou jiɗa gona sénégalais sabu il faut que leydi sa resnama ɗum defdeɗa ko ya fewnu ya feccu soɗo fecce noon a ƴeftata tan fof tan juppa banggue goto heddi ko mbiya paɗon kadi ha gongol ari kadi puɗɗa paɗon ha gongol alay sago ƴeewe moni fof ko woni hen fof noon wawa waddede ne laaɓi no haali ɗum joni fof wawa waddede yimɓe wona politicien biyowo mon mon waɗi ɗum ɗo mon waɗi ɗum mon waɗi ɗum neɗɗo so heewi haala tan haala fenani wadde politique to hani aɗa haala ko wona gonga ɗum tax mbimi yidde men ko fewnude moƴƴi ko fagga e nder Sénégal te wona ko famɗi sabu sa rokkama hitande fof budget 2000 milliards aɗa fecca a watta kay hono sa totti joom suɗuma ujunaji ɗiɗi dépense mbiyama ko hirande gastare e bottare o ƴefta ujunere e temedde jeete fof waɗe gastare est ce que bottare ma dañi galle wala jagata donc sa wiyama ko milliard uji 2000 ujunaji ɗiɗi milliard kay yimɓe ne mbawi safrede hen laabi mbaɗe hen laabine sene mbaɗe a ƴeftata tan cornichel Dakar tan juppa ɗon fof jahowo Kédougou mawde balɗe ɗiɗi Linguére maɗa may goto suusa ɗon rewɗa goɗɗum e goɗɗum gon ko ɗon woni différence o ko ɗon min jiɗi addude les nouveautés kadi peewal ngal kala defdaɗo hande wona poos mum ko jawdi leydi ndi jogui waɗire ɗum no hanniri ni a sikki ne ko laawol eɓe mbiya coopérative ngare gaddon kayitaji moon pour oɗon nanggana kaari walla kaari e leydi Sénégal te leydi ndi ko leydi ndi jeeyi ɗum Sénégal jeeyi leydi ndi ko ɗum ko on ɗon politique min jiɗi ittude sabu parti ne woodi kono leydi ndi ne woodi te ko leydi ndi jimi parti ji ɗi wona APR yo walla PDF walla goɗɗum e goɗɗum foti c'est des associations privées mbawa wonde e dow leydi ndi
La patrie importe plus que les partis. Donc, quoi comportement de tous les jours. On kali tchadele mon. Alors que hande leydi ndi ne fonno daccude haqqille dañiyankoɓe sabu so wonano ballal mon heege hewanno nder leydi Sénégal rafi kadi hewanno e nder leydi e human binnagol par ce que école uji kewɗi ko onon mahi dispensaire uji on mahi donc ko laamu ngu foti wadde ko wallude mon noon wona arde ɗo e cartable ne waɗa hen kalis ne tottira laamu wona ɗon fadira ko yo safru fadira ko tottir ko yimɓe ñaami yo ndema waɗe e nder leydi ndi yo jangde nde moƴƴu so neɗɗo jangi Tamba walla jangi Seno Palel walla jangi Dakar taw ko jangde gotere ko ɗum woni république donc haade onon noon oɗon balla alay sago onon ne ɓe kuccide mon ɗum woni ko jiɗɗon ko son neldi so neldal ngal ari yo fewne goo son gaddi otoji ɗum mi jaabima hen baɗum d' ailleurs maɓe mbaɗ ɗum kamɓe saabu eɓe gandi diaspora o fof nan ɗo te gila nde mbimi Italie so Allah jaaɓi minen somin gari otoji minimum ma wonde duuɓi sappo mi nani he jangde ɓe mbi assemblé ɓe mbi joni kamɓe men mbadde duuɓi sappo pour woto wiyede ko makkital hande mbimi ko ɗum tan jinnomi hen kamɓe a yoɓe mbattan yo arat so arani toon somin gari min mbaɗa wala probléme donc ne wawi e ko yaawi ko yattima ɓe mbaɗa pour wadde campagne hono ko ɗum woni ko jiilotonomi hen ko ɗon ɓe mbawi wallirde on ɓe mballirta moon ko jiɗɗo sodde galle fof so addi kaaline sooda leydi walla galle il faut que laamu ngu wiya notaire Kadia ɗon nde wototo so kaalis perti walla laaɓani ko gouvernement watta remboursé ɗum ko assurance poɗɗo waɗede kadi on idée ɗum sabbi so Allah jaaɓi mami haat hen e ko ganduɗa hamin jiɗi ɗum waɗande Sénégal e l'extérieur sabu oɗon gandi mi wino e nder parti o mandarga o ne joguino koode ɗe noon ko 15 ɗi gonno hen 14 ɗe ko 14 région Sénégal wonno 15 o mbimi ko diaspora ɓe kulli mbi ɗum so ɗaccama tan Sénégal e l'extérieur fof jahatto makko kono Allah addi noon ɓe jitti hoodere nde nden ɗon hoodere noon ko politique woni nder Allah jaaɓi man mbaɗ ɗum développé samedi e holko jiɗmi e politique mo ganduɗa ɗum yimɓe mbaɗante wonɓe caggal leydi so jeehi samedi ma en laɓen ɗum no fewi alors joni noon ko heddi affaire carte ɗe effectivement partine ko carte on e sa dañi carte on neɗɗo anda a daranima ɗum aɗan walla oɗon ballini saabu ɗum ɗo ɗon ko ballal eyyi ko ballal ɗum noon carte ɗe waɗum je crois wattama 2 euros au lieu de 10 2 euros beele ɗum yaawa yaaje so yaajini oɗon jejji noon carte gorka mo noon dara dokkowo en ɗe ko jiɗɗen ko ɗum ko carte d'identité ɗon il faut surtout sukaɓe jibinaɓe ɗo ɓe men e leydi mumen ine haani ƴewne kayitaji so Allah jaaɓi en jettima hen minen ko anniya min jogui e yidde fewnude e yiɗande leydi ndi so mboɗo anndi oɗon yeesam oɗon caggalam mi tahe mi wima oɗo wiyon ceerno ñanguiri ko ɓe kaalata ko duttugol ala hen mi dara ngal ɗo teddugal mboɗo fijira ɗum ɗon merci beaucoup, merci. On
au Miro. En tout cas, laissez-moi vous dire toute notre satisfaction de vous voir parmi nos compatriotes et surtout d'exercer des fonctions éminentes de maire adjoint de la ville de Miro. Comme je l'ai dit, nous sommes passés voir les compatriotes pour leur faire part de nos projets politiques et surtout de faire état de la situation de notre pays. C'est un engagement que nous avons pour le Sénégal et cet engagement, nous comptons le réaliser avec le soutien des Sénégalais, si près à Dieu. En tout cas, soyez remerciés, ainsi que le maire de la ville et tous les autres, compte tenu de notre programme très chargé cet après-midi, puisque nous avons encore 3 meetings à Rouen, à Elbeuf et à Mantes, alors que les gens du Havre nous attendent aussi à Rouen. Je voudrais juste prendre congé, remercier tout le monde. C'est que j'aurais voulu passer davantage de temps avec vous, mais les contraintes ne nous permettent pas de rester davantage. En tout cas, merci beaucoup. Merci. On dirait.